que je t'appelle. Qu'est-ce qui ne va pas? Je tente ton numéro, ça ne passe pas. Qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qu'il y a? Mon frère. Pourquoi tu tentes mon numéro? Mais mon frère, qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous voulez? On dirait que j'entends quelqu'un parler là, mais je ne sais pas d'où il est. Néné, je m'adresse à toi. Mais je vous demande, qu'est-ce que vous voulez? Vous ne savez pas que Néné est ma fiancée? Mais je suis avec ma fiancée, on est en train de jouer, qu'est-ce que vous voulez? Excusez-moi. Eh, s'il te plaît, ne me touche pas. Mais mon frère. Ne me touche pas, ne me touche pas, s'il te plaît. Qu'est-ce que tu veux? Eh, dis donc. S'il te plaît, wota meeman. Mais quoi? Je ne savais pas que tu as un James Bond. Bon, au fait, mon frère, j'ai pas affaire avec toi, ok? C'est plutôt Néné. Même pas ce dernier. Écoute, s'il te plaît, Alassane. Tu disparais de ma vie immédiatement parce que je n'ai pas besoin de toi. Pas comme tu le penses. Je ne veux plus de toi. Mais mon frère, s'il te plaît, regarde-moi dans les yeux. Écoute, moi, j'ai pas de frère. Écoutez, je vous ai dit. Foutez le camp. S'il te plaît. S'il te plaît. Néné. Dégage-toi devant moi. Écoute, je vais te dire une chose. Néné. Mais je te dis, dégage-toi devant moi. Mon frère, arrête. Qu'est-ce que tu veux? Arrête. Hein, qu'est-ce que tu veux? Hein? Ok. Tu ne sais pas que je suis avec ma fiancée? S'il te plaît. Mais qu'est-ce qu'il y a? Il n'a qu'à dire ce qu'il a. S'il te plaît, regarde. Mais qu'est-ce qu'il y a? Karim. Et surtout, n'oublie pas que je suis le Père Noël, ok? Merci. Oublie ce dernier. Mais non, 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 tu n'as rien à dire. Oublie ce dernier. Je l'aime pas. Je l'aime pas. C'est toi que j'aime, je te jure. Je t'ai cherché, il n'y a pas ce que j'ai pas fait. Ok, rentrons à la maison. Je suis désolée, hein. Non, rentrons à la maison. Tu m'aimes? Oui, je t'aime. Merci. C'est tout. Honno e mbayi? Ala ono. Fatim no nawni, ñande o ñande miɗo yahay to ndaarugol mo, mi lanndo fii ma, ɓe inna la, o inna la wo a yahaali, wo mo miiji ko honɗum o waɗu ma, a wattana hakki e makko. A gayni. Mi fuɗɗike. Min wata sonjan fii Allah. Fatim kanko o sikkuno hannde min ko mi feetuɗo tun. Yo mi accitu golle an ɗe mbiya mi ndaara, mi yaha min ndaarondira ɗon, min punnondira. Mi heɓa honɗum? Kaa ko mi sonju hoore an tun. Ko mi accitu ni, ko mi yeyata, ko mi nannga yahugol e aynugol. Mais mbari he, détrompe-toi. Et puis min an hari hinaa ni mi anndir ma. A ƴettii ɗo mbari ko a woowa. Habbo tun. Mbari ndaarugol nawnuɗo ndikkintaa mo. Kono no ɓeydana mo moral. Est-ce que a faamude? Huunde wootere. Mbari hiɗa hawjani lam. E mbari lewru ni miɗo aynude mo ka nder suudu. Jooni noon so mi jooɗike mi o, ko ɗum mi ñaamata min? Ha? Ko ɗum mi ñaamata? E mbari. Ko ɗum mi ñaamata? E mbari. Wata yejjitu goɗɗo yo yennu suuwuɗo mo. Wata yennu fembuɗo ma. Ɓay wuyngu ndu no wuyngita. Wata yejjitu ɗum mbari. Ɗuuɗi kanko fof iwa. Min e Nene miɗen célèbre de mariage amen on. Bientôt miɗo waɗde mariage amen on. Miɗo faanno ma ƴettude hay paare. Ah, mbari. Non. Mbari hina an mo mi annduno mi woni yiwde ɗum, wallahi. Mi sikki ka gorko. Siɗa haaja e makko, yaw jombaama. Anndi so tawi wono heɓa e ma soɓata mo. Yeyi ñam piyanam, miɗo mari golle. Ha? Mbari huunde wootere. Min ni miɗo mari golle. No, accu tun mi yewte ko huunde wootere. Tagaaɗo. Ɓe noddilan ni miɗo yawde to tuma na gol. Tagaaɗo woni anndoowe. Abbelan ɗo la yande quoi. Ma anndi toon. Ɗuma on nani. Sakuuji ma on abbelan ɗo la yawde quoi, ha? Mi hewti so Allah jaɓi. Non, non. Ene, an a ronku ko waɗa sina nulugol gore jango yaw yenno yalan min ka boutique an. An sikkude kono tun mi jooɗii ɗo, argol ɗo mi jooɗo ɗo e ndaargol ma. Ittude bimbi a kiikiiɗe. Mi accita boutique jande. A ta wadde ɗum e? Hey Karim, ko hannde wayruɗaa ɗo hakkunde ma e Allah? Mais ne ɓaali ko mi wi ɗo ka. Ka ko mi jooɗoro ni tun. Ay jooni haray ko mi ar mi jooɗo ɗo mi ayna ma. Je n'ai pas ce temps. Yo a ta wonirde ni. Ka. A ta arde ɗo mi jooɗo ndaargol ma. Ça c'est hors de question, mi wata wadde ɗum. Miss Ba. Miss Ba. Ari. A ɗo yiɗi conci ɗo wara mi lanndo ma goɗɗum. Ay ko talan ɗo. Ene Miss Ba woni. Kono faaloɗaa yo wondirɗo ko suudu. Wona honno? A yahataa école, a gollataa hay fus. Sinaa si weeti, ɗa naati tun e nder ndu suudu, ɗa ndaara télé, ɗa waɗa ni. Ko honno an faaliraɗaa yo wondu woolanaa lan? Mi haalana koto ma. Nene, ɓin woni naala mi yawa mi wallitoo mo. On yii kadi miɗo janngude. Hiɗa janngude, hiɗa yaade école? Ɓen ɗoo ko konde. An e koto ma, mi anndaa ko honɗum faalanaɗon lan. Koto ma kadi ɓay ko dugula. Hino Fatim no waɗi accident, no nawni, no waali. Koto ma alaa tippirde ton. E hino le, an le hiɗa anndi. Ko wonɗen ɗo, eno jonniri non koto ma ko fawtoto en ɗon fop. Ko Allah sabindini Fatim. On no waawi nawnude koto ma ronka yawde lanndoyo si Fatim ndikki ma beteke o ara ɗo inna lan jooni neene awa jooni may ndaaroyen Fatim. Kono hay ɗum koto ma waɗaali. Ɗum koko moƴƴi non. Ɗum ɗon de moƴƴa. Ɗum ɗon non ko onon duwa mo wowlande. Min si mi wowlni mo ne ko yawre. Na yawre. Goɗɗo no haalana hay biro mum goonga. Hay an si mi waɗi ɗo ko moƴƴa a haalanay lan. Ko min le heɓu ma. Jooni non a yewti wonanay ɗo ka. A min wonanay si Allah jaɓi. A wacco aro tawanmi ɗo parce que hay si ko min waɗi ɗo ko boni no waawi lan wowlande nene o waɗi ko moƴƴa. Yo aro tawanmi. Ɗum ɗon non goɗɗo haalni wonanay ɗo ka. Non ko ɗo ko woni mo ɓaade am. On jaaraama. Jaaraama. Alaa kam. Eey. Awa. On jaaraama. Jaaraama. Ko biro an. Ko miñan nan. Ɗum way ça va? No laaɓa. An ɗon mari nene. Nala gani. Jam tun sina mi wayri ma.